Nde saare ɗo hinde inne Bantan. O jiwo ɗo himo inne Hawa. Hawa ben makko yawno feƴƴinde accidi mo e neene makko. Ko neene makko ne'i mo haa on janɗi. Neene makko koko marse yeeyata, ko njulaaɓe, ko yeeyugol maafeeji woni golle maɓɓe. Neene makko ko mawɓe rewɓe kelɗuɓe, hulayɓe Allah, ɓe fuɗɗataa wagutu. Kala ko yi'uɗaa ɓe, si tawii ɓe alaa gollude, hiɓe juula, hiɓe toroo. Ɓaa non ben Hawa yehi haa feƴƴini, o wondi e Hawa haa Hawa janɗi. O naadi Hawa jannde. Hawa ko kanko e goreeɓe makko ɓen janɗidi ko kapital, sabuna ko ton ɓe wonnoo janngude. Neene makko ko marse yeeyata, si yehii haa kiikiiɗe, ɓe hoota ko fulawaahun maɓɓe. Hawa ko non janngiri haa janɗi, heɓi kaydiiji ɗi haani heɓude ɗin fow. Hawa ko ko fulawa ne'a, kono ko jikku saare o anndi. Ko ɓornande makko, ko yaadu makko, kala ko o waɗata, a yi'ay mo tun annda oo ɗoo ko ko saare woowi. Woowaa ko fulawa. Saa'i kala neene makko nodday mo, joɗɗina mo, hara hino waajoo mo, haalana mo ko honno wondirnoo e ben makko, fewndo ben makko feƴƴini. Ɓaa ben Hawa feƴƴini, ko honno o sakkitori wuurirde ɓaawo moodi makko. O haalna Hawa fow, o inna Hawa, yandi mi jeejii ma, wata tewto ɓee goreeɓe ma. Kala ko yehetee, hara hiɗa heblii. Kala ko waɗetee, haɓɓitoɗaa ko an attotoo waɗude. An e ɓee wonaa on gootum. Ben maa yaawno feƴƴinde. Mi heɓaali ɗoo hay e gooto waawɗo lan wallitaade. Ko min woni naatude yalta, ƴawra jolda, haa mi heɓi ko mi dankora ma haa njanɗuɗaa. Hay e gooto wallitaaki lan. Ko min anndi kadi ko honto mi naati mi yalti, haa mi yoɓan ma ko wonɗaa janngude ton. Hannde mo tawdii ma an e goreeɓe maa ɓen, o sikkataa mawɓe maa ɓen alaa. O sikkataa kadi ko neene maa tun wonduɗaa, ben maa feƴƴiniino. Hakke man ko mi danki ma. Yandi boobo an on reeno. Wata fuɗɗu wagutu. Sa yi'ii hilan juula, wata habbo haa mi inna ma yaa juulu. Immo kisan an kadi juulaa. Si mi fokkitii yahugol ko marse, wata habbo haa innaa yehi yaadu. Ɗowtay yi'aa no mi woni yanngorde non. Anndaa ko honno ben maa acciri lan. Anndaa kadi mi jooɗaaki mi tombindiri juuɗe an ɗen, mi habbii goɗɗo goo yo ar wallan mi. Ko goonga, a jibinaama ko fulawa, kono ko ngurndan saare woowuɗaa. Waɗu tun doy, wattunor yili moƴƴa e fee ngurndan maa ɗan. Neene Hawa hino haalande Hawa, kono Hawa o alaa nanude ko o wonaa haalaneede kon. Ɗa anndi ko ɗun ɓe innata, paykun ƴaway dow, mawɗo jooɗoo ley, haynoo ko paykun kun haynaaki. Neene makko hino haalande mo, kono yangi Hawa kin faaminaali mo ko neene makko woni mo haalande kon. Ganndal Hawa ngal faaminaali mo ko neene makko woni mo haalande kon. Neene makko si ndaarii tawii o faamaali, ɓe inna boobo an on, mi yiɗaa wi'ude a yi'oyay ko mi woni ma haalande kon. Kono non si tawii a waɗaali ko mi woni ma wi'ude kon, anndu tun min miɗo anndi piiji buy ɗi a anndaa. Ko mi innata ma ko yaa wattu yili. Ɲandeere goo, ɓaa weetii neene makko faalaama yahude ko marse, o noddi Hawa. O inni Hawa, arii mi haalana ma, hetto lan moƴƴa ko mi woni ma mi haalande kon. Hilan yahude ko marse. Fittu nder gaa fow, layɓaa miranji ɗin, defaa naɓanaa lan ko marse, sokaa suudu ndun haa ndu moƴƴa jes. Si a arti, yandi mi jeejii ma, wata yahu hay e nokku, wata yaltu ɗoo, yahaa nokku goo si mi alaa gaa. Si a faalaama ko yahaa, yahu ko marse tawoyaa lan ton. Wata tewto goreeɓe maa ɓen, mi haalanii ma ɓen, mawɓe maɓɓe ɓen hino mari moyen. Ko kamɓe e mawɓe maɓɓe ɓen ɗiɗo non wuuridi. An non ko enen ɗiɗo tun wondi. Nden ɲande Hawa inni, awa neene mi jaɓi. Hawa waɗiri no neene makko haalirani mo non. Bimbi nden ɲande kadi, neene makko noddi mo. Fuɗɗii mo haalande ɗun kadi, wata o yaltu o yaha nokku goo. Tun o inni, neene, min kadi hiɗon sikkude min ko mi boobo? Ɗon sikkude min mi alaa hakkil? Kaa ɗon sikkude hara onon ɓe janngaa ɓen e menen jannguɓe ɓen, on yi'ay ɓuri min menen? On tuma tun neene makko inni, Hawa, a faala lan yawaade jooni? Ko mi wonɗaa haalande ɗun, mi neene maa. Hay si tawii ko lewru miɗo heccir ma, wonaa fii non ko min jibin ma. Mi innu ma ko mi anndi kon, a janngataa haa meeɗaa anndude ko mi anndi kon. An a janngu a haalana, min mi wuuru mi anndu. En ɗiɗo wonaa en gootun. Hawa fuɗɗii jaabitaade tun neene makko. Neene makko tawi ɗun ɗoo ko yawre o faalaa jaaborde. Tun o naaɗi, o inni, sa fillitike ɗun tun mi piyete. Tun Hawa tuubani neene makko. Inni mi jaaboraaki on fii yo mettu on. Ko ko wonɗon haalude kon, ɗun alaa fewndo ɗoo. Yo on tigi wattu yili, wata jokkondir e wonɗo woo, wata yahu ko woni woo, wata ɲaamu ko woni woo. Ɗun feƴƴiino. Ɗoo sa yi'ii goɗɗo tawi hiɗa faalaa jokkondirde e makko, a jokkondira e makko. E hoore le min ɓee ɓe mi woni jokkondirde ɗoo ko goreeɓe an. On tuma neene makko inni, ɗun fow mi lanndaaki ma. Ko mi wi'u ma, gila hannde, accu jokkondirgol e ɓen goreeɓe maa ɗon. Sikku a nanii, neene makko ko non jokkiri hino waajoo mo. Ɲande fini weeti woo, hiɓe waajoo Hawa. Bimbi e kiikiiɗe, jemma e ɲalorma. Kono Hawa alaa nande kon neene makko woni haalande mo kon. O alaa faamude kadi ko neene makko woni haalande mo kon. Ko ɗun ɓe innata mo nananaali neene mun, o naatoyay ko o neeɓata yaltude. Accan Hawa ɓornagol ɓornanɗe wa wonɗo ko saare. Neene makko waajoto mo haa ronka. O saloo nande ko neene makko haalani mo kon. O saloo jaɓude ko neene makko woni mo haalande kon. Ko Kono si yehi haa neene makko yehi ko marse, o waɗi ko neene makko haalani mo kon fow, himo immaade kisan, o yaha o tawoya goreeɓe makko ɓen. Ɓe yalta, ɓe yaha ko saare nder ton e jindugol. Si ɓe fottii ton, mo kala hara hino ɓornude no faalira, hino jinda, yaara ɗaa, artira ɗaa, ƴawra jolda. Ɓe gollataa hay e huunde. Ko kamɓe wi'etee jiwon saare. Ɓe nanataa ko ɓe haalana, hiɓe sikkude kala mo ɓe yi'i, hiɓe ɓuri mo anndude ko honɗum fewndii. Sabu na kamɓe ɓe janngi, ɓe faami. Kala ko tawɗaa ɓe, hiɓe jinda, hiɓe awmindira, hiɓe jala. Ko ɗum wonnoo golle maɓɓe. Lootagol haa laaɓa, ɓornoo conci ɗi faalaa ɓornaade, yalta e jindugol. Kala ko ɓe yi'i nokku laaɓuɗo, labaaɗo, ɓe yaha ɗon ɓe jooɗoo e haalugol. Tawi non ko nder saare nder ton, hino woodi ton mawɗo, marɗo jawdi, anndiraaɗo margol jawdi. Himo jogitii sukaaɓe, guruppu sukaaɓe buy, ɓen fow ko ko makko woni. Kala ko ɓe yi'a, hiɓe ɓornii conci laaɓuɗi, conci labaaɗi, hiɓe ƴawa e otooje, waɗira no faalira. Goɗɗo anndaa ko honɗum woni golle maɓɓe. Mawɗo on kadi no mari jawdi, kanko kadi goɗɗo anndaa ko honɗum woni golle makko. Ñandeere goo, ɓaa Hawa e goreeɓe makko ɓen ɓe yalti, ɓe yehi jindugol. Goɗɗo e ɓen sukaaɓe ɗon ari tawi ɓe hiɓe darii. O ari o tawi Hawa e goreeɓe makko ɓen. O inni jiwɓe, "On jaaraama. Emba non hiɗon foti, hiɗon labaa." Ɓe inni, "Merci." O inni, "Onon ɗoo, ko saare ɗoo jeyaɗon kaa ko nokku goo iwruɗon?" Kamɓe ɗiɗo fow ɓe inni, "Menen ko ɗoo men jeyaa, ko ɗoo men janɗi, ko ɗoo men janngi, men meeɗaa yaltude ko saare ɗoo." On tuma suka on inni, "Min dey hari mi meeɗaa on yi'ude. Fii mon welii lan." On tuma Hawa e goreeɓe makko ɓen kamɓe kadi, ɓe inni, "A menen kadi dey hari min meeɗaa ma yi'ude." On tuma suka on inni, "Hiɗon anndi moodi kaari kaa?" Ɓe inni, "Meɗen anndi ɓe." O inni, "Min ko mi ɓiɗɗo maɓɓe." Ɓe inni, "E, ko a ɓiɗɗo maɓɓe? An non jaka mawɓe maa ɓen ko buy mari jawdi." O inni, "Eey, min kala ko mi faalaa, mawɓe am ɓen waɗanay lan. Si mi wi'ii ɓe hannde yo ɓe soodanan oto, ɓe soodanay lan. Si mi jokkondiri ɗoo e goɗɗo hannde hannde, mi wi'ii ko ɗum ɗoo mi faalaa yo ɓe waɗan mo, ɓe waɗanay mo hara ɓe lannditaaki." On tuma Hawa e goreeɓe makko ɓen inni, "Menen goy meɗen anndi ɗum. Meɗen anndi ben maa hino mari jawdi moƴƴa." O inni, "Haray onon ɗoo fii mon welii lan. Miɗo faalaa on noddutude. Hilan mari hirde, hirde fotunde. Ko jiwɓe sifa mon mi faalaa. Darorɓe wa mon, finirɓe wa mo'on, wawɓe ɓornoraade wa mo'on. Nden ñande ɗon, kala luttaaɗo nden hirde ɗon, haray a luttaama ko a meeɗataake taweede e mum. Sabu na wato yejjutu dey, ko ɓiɗɗo marɗo jawdi woni yewtude on. Si min nii on ko nden ñande ko ñalaande welde, ko ñalaande fotunde, haray hoolee lan." Hawa e goreeɓe makko ɓen inni, "E, sa haalii ɗum kay min hooloto. Ɓaa miɗen renti no wawɗaa nii hay an kadi tigi." Suka on inni, "Jooni en on tuma nden ñande, mi aranay on on tuma yehen." On tuma suka on hocciti. Tun Hawa inni, "Hee, min non, neene an jaɓataa, hiɓe ñaaɗi. Hiɓe haɗi lan yaltugol ñalorma, wonaa fii kan jemma. Hay fewndo ɗoo saa mi suuɗi ɓe. Ɓaa hiɓe ko marse hiɓe yeeyoyde ton, ko si ɓe yaltii mi waɗii ko ɓe acciri lan kon fow, on tuma mi doga tinna mi ara fijen. Min mi waawataa yaade nden hirde ɗon." On tuma tun goreeɓe makko ɓen inni, "E, jooni non, wonaa enen fow noddaa, ko enen fow nodditaa kaa. O arataa o tawa en ɗoo o haalanay en fow nunnen. Accaa haa o yaha, innaa a yaataa. Si wonaa ɗum, si min yahoyii, o sikkay hara min janfii ma. Jooni hiɗa anndi ko honɗum wonɗen waɗde? A yahay toroɗaa neene maa, jeejaa ɓe, innaa yo ɓe accane. Ko e ngol ɗoo tun a wattata. Si tawii non ɓe jaɓaali, on tuma suuɗoɗaa araa." Ɓe tindini ɗon Hawa ko honno o gerdata. Si tawii ɓe jaɓii, ko honno o gerdata. Si tawii kadi ɓe jaɓaali, ko honno o gerdata. Ɓe sowinsino ɗon Hawa. Ɓe inni wata yejjutu o, mawɓe makko ɓen hino mari jawdi. Hannde si en yehii ko hirde ɗon, hiɗen waawi ɓe lanndoraade si tawii ɓe ƴettataa en golle, maa si ɓe alaa nokku goo ko ɓe waawata en naɓude, ɓaa en janngay haa en gayni. Wata woopu oo sansi maa ɗoo. Wata sikku ko hirde tun woni en naɓude. Si en yehii ton kadi, en haalanay ɓe enen ko en jannguɓe haa gayni, en hendike kaydiiji men fow, hiɗen faalaa ko gollen. Ko kamɓe ɓuri marde jawdi ɗoo, no gasa ɓe wallitoto en. On tuma Hawa inni, "Eey, ndaarun ko goonga. No gasa ɗum kadi si mi haalanii neene, ɓe hooloto ɓe jaɓa. Ɓaa haray ɓe anndi mi janngii haa mi gayni. Si mi haalanii ɓe, ɓiɗɗo ɓee ɗoo on hino nodditi en hirde. Hino gasa kadi si en lanndorike ɓe, ɓe wallitoto en haa heɓen golle. No gasa ɗon kadi neene salotaako. Jooni mi waɗiray non." On tuma ɓe jokkiti fijugol maɓɓe e jalugol maɓɓe, jinda yaha kala ko faalaa. On tuma Hawa hooti, o haalani neene makko. O inni, "Neene, hiɗon anndi kaari?" Ɓe inni, "E, ko hombo woni anndaa on?" O inni, "Hannde mi fottuno e suka maɓɓe goo. O ari o tawi meɗen darii, o hiwrii men. O lanndii men ko honto men jeyaa. Men inni ko ɗoo men jeyaa. On tuma o inni wo himo nodditi men hirde. Si men arii ko hirde ton, o haalanay ben makko wondema ko menen janngidi. O inni wo hino gasa, ɓe ɗaɓɓanay men golle. Ɓaa non hilan anndi, Gila mi gayni janngude, hilan jooɗii nder gaa tun, haray miɗo faalaa yo on newnanan min kadi mi yaha. Goreeɓe am ɓen fow yahay." Himo nodditi woɓɓe goo kadi. Ɗoo si men yehii, ɓe ndaaray mo kala kaydi ndi o jogitii. On tuma neene makko inni, "Hee, taw si ɗun hino holni, ko hirde kadi, ko e hirde ɓe innata ma hiɓe faala ma ƴettude golle. Min ɗun ɗon hakkille am waalaaki e mun few. Mi yiɗaa yaa yahu, mi newnaali kadi." On tuma Hawa inni, "Ee neene, kere on faalaaka mi heɓa golle min jooni? On faalaa yo mi luttir ɗoo nii tun? Hiɗon anndi ñannde woo ko nii jokkirton lan ɗoo e sonkangol lan. Inna lan yo mi waɗ ɗun ɗoo, yo mi immo ɗoo, yo mi yaaru too. Min dey mi yahay." Neene makko inni, "Hey, ko min jibin ma. Hila yiɗan ma moƴƴere buy. Kono mi yiɗaa yaa yahu nden hirde ɗon. Wata yahu nden hirde. Mi jeejii ma, nanu non ko mi haalan maa kon." Kono ɓaa Binta jaɓaali, o hoolaaki ko neene makko woni mo haalande kon fow. O acci haa neene makko ɗaanii, o yalti jemma ɗon. O yehi o tawoyi goreeɓe makko ɓen, ɓe ɓornii ɓe fow, ɓe fokkiti jemma ɗon. Ɓaa ɓe immike ɓe yehi haa ɓe hewtoyi, ɓe tawi suka on hino ardi e sukaaɓe goo, e jiwɓe goo kadi. On tuma ɓe hewti, jiwɓe wonnooɓe ko nder oto ɓen, ɓe jippii. Ɓe inni, "Onon kadi on arii ko hirde? Jaka non hannde hirde nden welay." On tuma sukaaɓe ɓen fow mo kala hino yaltini hoore hino ndaara, hino ndaara Hawa e goreeɓe makko ɓen. Ɓe fow ɓe ƴawi ko oto, ɓe fokkiti yahugol ko hirde nden waɗoyta ton. Ɓaa ɓe ƴawi ko oto, ɓe fokkiti jemma ɗon, oto on hino dogira no faawiri. Ɓaa ɓe immike ɓe yehi haa ɓe hewti nokku ko hirde nden waɗata ɗon. Ɓaa ɓe hewti tawo, tawi sukaaɓe hino heewi nder ton tef. Oo suka yahanɗo Hawa en ari. Sukaaɓe ɓen hino kellana ɓe, hino mana ɓe, inna, "Ee, hari sifa mon alaa. Ndaarii no ɓornorɗon, ko sifa mon tigi men faalaa. Onon ko buy wonɗon jiwɓe finuɓe. Hiɗon anndi ko ɓornetee, hiɗon waawi ɓornaade, hiɗon mari manière huy. No, min mi weltike fii mon." Sukaaɓe ɓen hino kellana ɓe, woɓɓe hino ɓaaƴa ɓe, inna yo ɓe ar, saɗi maɓɓe ko toolii. Hannde ko fii maɓɓe, ko haa weeta. Kala ko ɓe faalaa kadi, yo ɓe haalu, ɓe waɗante. On tuma ɓaa ɓe hewtii, ɓe jooɗii Hawa e goreeɓe makko ɓen. Suka innuɗo ko kanko woni ɓiɗɗo mawɓe on, hiɓe jooɗodi e makko, hiɓe yewta. Mo kala hino weltii, mo kala hino jala. Suka on hino haalana ɓe wondema ɗoo wata gooto hulu, wata gooto aanu. Mo kala yo waɗu kala ko faalaa, yo ñaamu kala ko faalaa, yo yaru kala ko faalaa. Ben makko ko mari jawdi kon, ɗun hay si ɓe bonnii gasataa, naa fii non. Mo kala hino weltii, hino hoolii ko suka woni haalde kon. Tawi wa fewndo on tuma, musique hino orgi nder ton, yimɓe hino ama, hino fija, hino jala. On tuma woni seeɗa tun, ɓiɗɗo mawɗo on noddi Hawa inni yo ar ɓe ama. On tuma Hawa immi, ari kanko e makko hiɓe amida. Ɓe ami, ɓe fiji ɗon haa yimɓe ɓen fow kellani ɓe. On tuma suka on inni, "Ee, jaka non ko nii waawirɗaa amirde? Min goy fii maa welii lan. Ko buy waawɗaa amude. Mi anndaa sa ɓuraa goreeɓe maa ɓen fow waawde amude." Tawi non sa yi'u nder ton, e ngil gallewil ko Hawa en yahi ɗon. Kala ko on tigi faalaa hino nder ton. Ko e nder salowil moolanaangil, ampulji fotuɗi, taabe labaaɗe, julle labaaɗe e danɗe labaaɗe. Façon ñaameteeji fow hino ton. A ñaamay haa ko faalaɗaa woo, si a ŋoŋii yahaa waaloyoɗaa kadi. Oo suka hino inna waɗee kala ko faalaɗon, ñaamee ñaameteeji ɗi faalaɗon, yaron façon njaran ɗan faalaɗon. Kala mantin ŋoŋuɗo, maa ɗun ronkuɗo, maa faalaaɗo fowtaade seeɗa, yo yahu o fowtoyoo. Ɗoo kala ko faalaɗon waɗee, on lannditetaake hay fus. Wa fewndo on tuma, niɓɓiraali non, neene Hawa hino ko marse ɓe jippaaki. Woni seeɗa, ɓe inni yo ɓe noddu ɓiɗɗo maɓɓe on, o ara o wallitoo ɓe mooɓitude bagaasiiji ɗin fii yo ɓe jippo. On tuma o noddi, tawi Hawa hino wallini telefon makko on ko hoore taabal. Telefon on soni haa ronki, Hawa ƴettaali. On tuma tun neene makko aani, inni hara ko honto Hawa acci oo telefon makko. Mi haalanno mo, si yehii haa naange mutoyi yo ar o wallitoo lan. Mi wonii ɗoo haa futuro heewi, mi yi'aali mo haa nin, miɗo noddude mo kadi, o alaa lan nootaade. Aa, mi anndaa ko honɗun waɗi. Neene makko aani, sunii moƴƴa, sabuna ko kanko tun ɓe mari ɓiɗɗo, ɓe anndaa kadi ko honto o yehi. Ɓe anndaa kadi ko honɗun waɗi haa o nootaaki ɓe. Tawi jaka fewndo ko ɓe wonnoo amude, ɓe addanii ñaameteeji. Tawi ɓe ƴettii goɗɗun, ɓe waɗii ko ñaameteeji fow, tawata kala ñaamuɗo hakkille makko ɗen sottay, maa on tigi faɗɗee. Tawi fewndo on tuma, goreeɓe Hawa ɓen fow, mo faɗɗaaka woo, o wondaa e hoore sago makko. Ɓe fow mo kala hakkille mun ɗen sotti, mo ɗaanaaki woo anndaa ko honɗum woni waɗde. Hawa ko waɗunoo ta yili, tawi kanko himo waalii. On tuma o ɓanti hoore, tawi o hettii hakkille seeɗa. On tuma o immii, o ari o tawi goreejo makko goo hino waalii. On hari hino yarude goɗɗum. Ko ɗon o yani, kaasi on yani, o ari o jooɗii takko makko. O jiɓi anndude ko honɗum woni feƴƴude. On tuma o immoyi ɗon kadi, o yehi o tawoyi goreejo makko goo kadi hino waaloyi nokku goo. On ɗon kadi wondaa e hoore sago mun. Neeɓaali seeɗa tun, o yi'i oo suka arannooɗo ɓe ko ɓe wonnoo fijude to, inni ben makko hino nodditi ɓe hirde. On himo ardi e sukaaɓe goo, ɓe addori ɓoggi. Ɓe ari ɓe nangi Hawa e goreeɓe makko ɓen fow, ɓe haɓɓi ɓe. Ɓe haɓɓi ɓe haa yoori ken, ɓe joƴƴini ɓe. Hawa hino haɓɓaa juuɗe makko ɗen ɗiɗi, himo naadaa ɗon e nokku, a sikkay kaso. On tuma ɓe ƴetti ɓe ɗon, ɓe naɓi ɓe ɗon e nokku, ɓe firti ɓe fow. Mo kala hino jooɗii, hino aani, hino wulla, hino jiɓi anndude ko honɗum ñamminaa haa hakkille mun ɗen yehi, haa o anndaa ko honde tuma ɓe nangi mo, ko honde tuma ɓe haɓɓi on tigi. Mo kala hino wulla. On tuma ɓe ari kadi, ɓe haɓɓiti ɓe fow kadi. Ɓe ƴetti ɓe ɗon, ɓe naɓi ɓe ɗon e nokku, ɓe joƴƴinaa ɗon. Tawi non nder ton, jaka yimɓe buy kadi hino nder ton, ko wonaa goreeɓe Jeynabu ɓen e Jeynabu kadi. Ɓen ɗon fow kadi mo kala hino haɓɓaa, hay sukaaɓe hino nder ton. Mo kala hino lanndoo ko honɗum addi ɓe ɗoo, ko honto ɓe woni, kaa wonaa hirde ɓe arnoo. Kamɓe ko ɓe wayrunoo, hiɓe e nokku ko tawata hino foti, musique hino waɗaa, ñaametee hino joƴƴiniraa nokku kala ko yeƴƴitorɗaa. Ɓe anndaali nde ɓe ɗaani, ɓe anndaali kadi ko honde tuma ɓe haɓɓaa ɓe fow, ɓe addaa e nokku ko ɓe anndaa, ko ɓe meeɗaa yi'ude. Mo kala hino aani. Tawi oo suka yahannooɗo ɓe to, himo wondi ɗon e goreeɓe makko ɗiɗo. Kamɓe tato fow, hurmuɗo woo ɓornanaaɗo. Mo kala fewndo on tuma, himo ɓornii daneeji, goreeɓe makko ɓen hino ɓornii boɗeeji cos. Hiɓe habbii mawɗo on, sabuna ko ɗum ɗoo woni golle maɓɓe. Mawɗo on ko marɗo jawdi, kono ko yimɓe tun o ittata sadaka. Ko yo immo o yaha o fottoya e woɓɓe, o mana ɓen tigi. Si tawii ko rewɓe, o noddita ɓe hirde. Si tawii ko sukaaɓe, o inna ɓe himo mari ko golletee. Kala jannguɗo haa gayni, on mawɗo ɗon hino faalaa gollayɓe. Jooni non, si a immike a yehii haa a hewtoyii, a taway naa ko ɓe inni kon hino ton woni ton. Ko ɓe nanngu on tigi, ɓe itta on tigi sadaka. Ko kon ko mawɗo o woni ittude ɗo yimɓe ɓen sadaka kon, ko ɗum ɗon woni mo okkorde jawdi. Suka on e goreeɓe makko ɓen, ɓe alaa sintere yurmeende. Ko woni golle maɓɓe, ko yahangol yimɓe, adda ɓe, nannga ɓe, wara ɓe, ƴetta ƴiiƴan ɗan jonna mawɗo on. Ko ɗum woni golle maɓɓe. Mawɗo on kadi ko ɗum ɗon ittirta sadaka fii yo heɓu jawdi. Ɓaa non ɓe fow ɓe nanngaama, ɓe joƴƴinaama, mo kala hino wulla, worɓe e rewɓe. Suka on e goreeɓe makko ɓen, ɓe arii ɓe darike, ɓe haalnoyii mawɗo on. On tuma mawɗo on yaltoyi ɗon e nokku. A yi'ay tun mawɗo on ko yalti ɗon, anndaa oo ɗoo wonaa neɗɗo laaɓuɗo nii. On tuma ɓaa mawɗo on yalti, arii nokku ko ɓe woni ɗon, tawi yimɓe hino heewi ton tef. Ɓaa o hewtii taw, himo niɓɓintini yeeso makko ngon. Ɓaa Jeynabu en yi'ii mo, mo kala ɓurti hulde. Ɓaa mawɗo on hewtii inni, ene, onon ɗoo fow ko golle faalaɗon? Awa hannde on heɓay golle. On heɓay golle ko heɓon jawdi haa maayon. Wonaa ko ɗum tun faalaɗon? Hannde Alla okkorii on. On tuma mawɗo on immii hootiti. O artoyi kadi, himo jogitii laɗɗe ko juuɗe makko. Gite makko ɗen, a suustaa fondude e makko. Hakke man ko mawɗo on hurmi. Ko nder gallewil ko ɓe woni ton non, mawɗo on hino mari ɗon loonde. Kala mo ɓe nangi ɓe wari, ƴiiƴan ɗan ko ko loonde ɗon ɓe waɗata. Saa'i kala o waɗay loonde nden haa nde heewa tef. Ɓaa mawɗo on ari ardii e laɗɗe ɗen, mo kala hino huli. On tuma suka on ari kisan, inni, hee, on fow wata mo kala waɗu hito. On fow jente. Kala attiiɗo waɗde hito, ko on ɗon attetee wareede. Mo kala yo jento. Binta en fow mo kala fanki bude, suustataa waɗde goɗɗum, suustaa waɗde hito. Hawa, neene makko hari hino yiɗi waajagol mo, hino yiɗi rentingol mo. Ko ɗum ɗoo fow neene makko nandi faamunoo, haa inni wata ɓiɗɗo makko on yaltu. Si o gaynii golle ɗen ko suudu, yo naɓan mo soƴƴaari ndin ko marse, o ñallira ton. Si o faalaama yahude nokku goo, yo artu ko suudu o jooɗoo. Kono ɗum fow Hawa nananaali mo. Haajaaka e ko woni haalde kon. Hannde non, ɓe naɓaama e ndee nokkuure ɗoo, hiɓe sikkude ko heɓugol golle, e fijugol e jalugol, e ñaamugol jawle ɗe ɓe anndaa honto heɓiraa. Ɓe sikkude ko ɗum naɓi ɓe. Jooni non, ɓe innaama ko kamɓe ittetee sadaka. Ɓe yi'ii loonde nden ko ƴiiƴan ɗan waɗetee ɗon hino joƴƴinaa. Ɓe yi'ii mawɗo on. Mawɗo on hino hurmi. O ari, o haalanii ɓe kadi ko honɗum addi ɓe ɗon. O artoyi kadi, o addorii laɗɗe. Ɓaa mawɗo on naatoyi ko nder gallewel kadi, o ardoyi ton non e mawɓe goo kadi. ɓornor ɓe no o ɓornori non. Ɓaawo hewti, o addi laɗɗe ɗen kadi. O inni, "Hee, hino ɗee laɗɗe ɗoo. Onon ɗoo fow mo kala yo suɓo ko laɓi honki warirtee. Si on tigi suɓaaki non, men wariray on tigi no muusiri." On tuma mo kala ɓorti aanuɗe kadi, mo kala huli. Wa fewndo on tuma, Hawa e goreeɓe makko ɓen, mo kala hino etoo honno firtirta, mo kala hino etoo fii firtugol ko haɓɓaa kon. On tuma Hawa hino wulla, hino inna, "Yaafee lam, min ko min tun neene an mari, mi suuɗi neene an mi ari kadi. Si mi wonii ɗoo haa niɓɓi, neene an aanan yande mi jeejii on, wato wara." On tuma tun mawɗo on inni, "Hey kan, hey, jento. Wonaa an tun goy woni nder gaa, si wonaa ɗun ko an men fuɗɗorta, beti jentanoɗaa men. Ɓee arɓe ɗoo fow hino mari neene e baaba, sifa no marirɗaa non an kadi." On tuma woni seeɗa, mawɗo on ari, addori biiniiri nasi. Nasi kin hino ɓawli kis. Tawi kin nasi ɗon, kala nanngaaɗo hewti saa'i nde waretee nden, ko kin nasi ɗon o jonnata on tigi. So o jonniima kin nasi ɗon, gila ɗon a anndataa ko honɗun wonɗaa waɗde, haa nde ɓe taƴi hoore on tigi nden woo, maa haa nde ɓe hirsi on tigi woo. O ƴetti kin nasi ɗon, o siiwi e kaasi hun. O yehi o tawoyi Hawa, o inni, "Hee, jaɓu ɗun ɗoo yaraa. Si a yarii ɗun ɗoo, men accitete." Tawi non mawɗo on ɗaynay mo woni. Si Hawa yarii ɗun ɗon, hakkille makko ɗen sottay. O anndataa hankadi ko honɗun o woni waɗde, haa nde ɓe wari mo woo. On tuma tun Jeynabu inni, "Min mi yarataa ɗun ɗoo. Fewndo ɗoo hilan ɗonɗiti." Tun mawɗo on inni, "Yaru." Hawa inni yarataa. O gerdi ɗon e Hawa haa Hawa salii yarde. On tuma mawɗo on yehi, ɓe ari ɓe nangi Hawa, ɓe naɓi mo ɗon nokku goo kanko tun, ɓe soki mo ton kanko tun. Fii wata ɓee ɗaa yi'u ko salii kon, kamɓe kadi ɓe saloo. Maa ɗun o inna wata gooto yaru. On tuma mawɗo on yehi jonnoyi ɓeya fow ɓe yari. Ɓe yahani Hawa ko sokaa ɗon. Ɓe nangi mo, ɓe haɓɓi mo haa yoori ken. Ɓe artiri mo kadi. On tuma suka yahannooɗo ɓe on, o ari o ƴetti kaasi on kun, o inni Hawa yara e forse. Hawa kanko kadi, o holli ɓe ƴoyre. O laafu tun ɗenngal ngal, o faaminkini himo yarde. Tawi suka on hino haɓɓi mo ko daande, lincun, hino jogitii, hino forsude mo. Hawa hino yaltini ɗenngal ngal, kono o jaɓaali moɗude hay e fus. Ko non ɓe gerdiri, ɓe gerdi e Hawa, ɓe gerdi e makko haa o salii yarde. Kono ɓeya jiwɓe hedditiiɓe fow mo kala yaran hoore mum. Ɓaa ɓe forsii ɗon Hawa haa ɓe ronki, Hawa jaɓaali yarude. On tuma ɓe acciti mo ɗon kanko. Mawɗo yehi yaltinoyi ma laɓi. Ari tawi goreeɓe makko ɓen fow wari ɓe. Haa heddii seeɗaaɓe. Tawi loonde nden heewii tew ƴiiƴan. Mawɗo on ko kanko e sukaaɓe kelɗuɓe tun wondi. Ko hay sukaaɓe nangay wonaa fii rewɓe. Tawi ko Hawa haɓɓaa to himo wulla, himo haaca, himo haɓɓaa kaɓɓol moolanaangol. O waawataa waɗde hay fus. Kanko tun himo accaa ton himo wulla. Ɓeya fow ɓurɓe ɓen waraama. On tuma tun mawɗo on ari sappii mo. Inni, "Mi yi'aali yoorirɗo hoore wa ma'a. A jaɓataa nasi kin yaraa, min accita ma." Tawi fewndo on tuma Hawa anndaali goreeɓe makko ɓen waraama. O inni, "Si tawii a yaraali kii nasi ɗoo, ko an men warata. Goreeɓe maa ɓen fow min accitay ɓe." Kono Hawa jaɓaali, o salii few, o jaɓaali yarde. Ɓe ari ɓe nangi Hawa kadi, ɓe forsi mo kadi, ɓe forsi mo haa ɓe ronki, Hawa jaɓaali. Si goɗɗum faalaama feƴƴude tun, o looƴitoo kisan, o fuɗɗoo tuutude. Ɓe ɓannana mo kaasi on kun, o tuuta ɗon kadi. Ɓe fuɗɗoo forsutude mo kadi. Ko non ɓe gerdi e makko haa o salii. On tuma mawɗo on ndaari Hawa, ndaari mo haa inni, "E, awa oo ɗoo ko buy o yoori hoore." Kono ɓaa ɓe waɗii loonde nden haa nde heewii tew ko ɓe faalaa kon, jooni kala heddiiɗo e ɓen nangaaɓe ɗon, mawɗo on inni jooni accitay ɓe. Tawi non loonde nden waɗaama haa heewi tew ko ɓe faalaa kon. Laɓi kin hino takki ƴiiƴan, loonde nden hino heewi tew. Nokku ko ɓe woni ɗon ko nokku hulɓiniiɗo. Mawɗo on hay sa yi'u mo tun annday ko mawɗo bonɗo. Jaka ko woni golle makko ko nangugol ɓiɓɓe yimɓe, itta ɓe sadaka fii yo heɓu jawdi. On tuma ɓe firti Hawa, ɓe naɓi mo ton kanko tun e saamburu hun, himo jooɗii, himo ugginii. Tawi jaka ko ɓe wonnoo mo forsude to yo yaru kon, woodii seeɗa ko feƴƴi. Himo faamude goɗɗum, kono goɗɗum goo kadi walaa faamude, sabu hakkille makko ɗen fow timma gila ko ɓe forsi mo to yarugol ngol. On tuma non Hawa laaɓani mo, goreeɓe makko goo waraama. O aani non, kanko tun himo miijoo, ko fii honɗum min jaɓani arugol? Ko fii honɗum hanno mi nanana neene an? Ko honɗum waɗi haa mi suuɗii neene an kadi? Mi haalanii ɓe, ɓe inni hakkille maɓɓe waalaaki. Ko fii honɗum hanno mi jaɓana ɓe? On tuma mawɗo gorko on ari inni yo o firte kanko, o accite, sabu na oo ɗoo ko neɗɗo yoorɗo hoore, o haalantaake o nana. Tawi neene makko sunike no aani, jiɓiike anndude ko honto ɓiɗɗo makko on woni, sabu na heɓii balɗe ɗiɗi haa jooni o yi'aali ɓiɗɗo makko on. Kanko tun o yahay ko marse o jooɗoo, hara himo sunii, himo aani. O etoo noddugol ɓiɗɗo makko on, feƴƴataa. O jooɗoo o wulla, hara himo toroo Alla yo Alla artir ɓiɗɗo makko on, sabu na o anndaa ko honto ɓiɗɗo makko on woni. On tuma mawɗo on noddi sukaaɓe ɓen, inni, "Aree nangon mo, haɓɓon mo haa yoora ken, ƴawnon mo ko oto ɗoo, naɓon mo haa ko ladde, liɓon mo ton, accon mo ton arton." On tuma ɓe inni, "Awa." On tuma ɓe ƴetti Hawa, ɓe naɓi mo haa ɓe hewtoyi ton. Jemma ɗon, ɓe yaltini mo, ɓe bugii ko yaasi. Ɓe ƴetti oto maɓɓe, ɓe fokkiti hootugol. Kono wa ko ɓe hewtoyta, tawi Hawa kanko kadi hakkille makko ɗen fayda sotti. Fewndo on tuma mo faɗɗaa, o anndaa hay fus ko o woni waɗde. Kono ɓeya yehi accii mo ɗon, hooti ko mawɗo on to. Ko ɗon Hawa waali haa weeti. Ɓaa no weeti, tawi debbo hino yaltunoo yehi tettugol ton tamaati. Ko o ardata non, tawi ñallii seeɗa. O ari o tawi Hawa hino waali, ajji, hino haɓɓaa. O hewti o darii, o ŋalɗi. O jiɓi anndude oo ɗoo ko honto o iwri. O yehi seeɗa kadi, o tawi goreejo Hawa goo kadi hino wallinaa ɗon. On tuma tun o wutti faaɓe. Yimɓe ɓen nani, fuɗɗii dogude ara lanndoo ko honɗun waɗi, ara ndaara ko honɗun waɗi. Ko non jonnondiraa haa saare nden fow humpitii. On tuma neene Hawa nani wondema jiwɓe hino addaa haa ko buruure to, hino haɓɓaa, hino liɓaa ton. On tuma tun neene makko immii fokkiti dogugol. Hino aani, hino holi wata wonu hara ko ɓiɗɗo maɓɓe on. Ko neene makko hewtata, tawi yimɓe ariino haa heewi tef, hino hundi Hawa e goreeɓe makko ɓen. Yimɓe saare nden ɓen fow mo kala hino ndaara. Ɓaa o hewti, o jiccii yeeso Hawa, himo wulla. O ɓanti Hawa, tawi Hawa hoore nden fop hino waɗi ƴiiƴan. Sabu ko ɓe bugii mo ko oto kon, kono kanko o anndaa hay fus ko waɗi ɓiɗɗo makko on. On tuma o ƴetti ɓiɗɗo makko on, o fokkiti dogugol, natta ko makko. Yimɓe hino iwtiri ɓaawo makko, hino jokka. Hawa hino haɓɓaa haa yoori ken. O yaha haa nokku, o wallina Hawa, o wulla. Himo jiɓi anndude ko honɗun waɗi ɓiɗɗo makko on. Ko non o ƴettiri ɓiɗɗo makko on, o tambi, o dogidi e makko. O dogidi e makko haa o naatoyi ko saare. O ƴetti Hawa, o naɓi mo ko galle bappa makko, miññiraawo moodi makko nun. Ɓaa o hewti hewtugol makko, bappiraawo Hawa on nani yimɓe ɓen ɓaawo. O ari o udditi baafal ngal, himo lanndoo ko honɗun waɗi. Kono o ndaari o tawi ɓeyngu koto makko hino sekki ɓiɗɗo koto makko on. On tuma o ni, "Ƴe, ko honɗun waɗi? Naatee nder ga." On tuma o naati nder ton, o wallini Hawa. Hawa anndaa ko honto woni. Hawa hino faɗɗanoo gila neeɓi. Ko ko waɗi ɗoo fow, ko yimɓe ɓen mooɓondiri kon, e ko neene makko ƴetti mo e dogidugol kon, ɗun ɗon fow Hawa anndaa hay fus e mun. On tuma ɓaawo wallini Hawa, o ari kisan o fuɗɗii haalande oya bappiraawo Hawa on, ko honto o tawi Hawa, ko honto Hawa accunoo mo, ko gila honde tuma o wayri yiɗude e Hawa. Himo wulla, himo toroo yo bappa makko wallu mo haa o heɓa lekki, yo wallito mo, sabuna kanko o alaa mbuuɗi nii nii. Neene makko hino ina, "Yandi wallan, yandi, yandi mi jeejiima, wallan mi ñawnda ɓiɗɗo an on. Ko oo ɗoo tun mi renti, e hino ko heɓi mo ɗoo kon kadi. Si a wallaa lan, miɗo tanƴinii tun oo ɗoo o maayay. Sabuna gila mi ƴetti mo to o memminaaki, hino faɗɗaa nokkun gootu. Mi jeejiima wallan." On tuma miñan moodi makko inni, "Awa, jooni hilan anndi ɗoo goɗɗo ñawndoowo moƴƴa, en naɓay mo ton. Sabuna oo ɗoo o faɗɗaa. On ɗon hino waawi moccude faɗɗaaɗo. Jooni en naɓay mo ton." Wa fewndo on tuma, yimɓe saare nden ɓen fow, mo kala hino yalti, hino ŋalɗi, hino jiɓi anndude ko honɗun waɗi ɓee ɗoo jiwɓe, haa ɓe addee ko laawol on ɓe liɓee, ko honto ɓe iwri e ko honto ɓe wonnoo. Neene Hawa e bappa makko, ɓe ɗiɗo nun hiɓe juula, hiɓe toroo, hiɓe waɗa du'aaji, yo Alla jonnutu ɓe ɓiɗɗo maɓɓe on. Wa fewndo on tuma, oo suka ɗaa, kanko e goreeɓe makko ɓen, ɓaa ɓe waɗanii mawɗo on ko o faalaa kon, mawɗo on yoɓii ɓe mbuuɗi buy, hino jonni ɓe oto, hiɓe dogina, hiɓe yima, hiɓe fija, hiɓe jala ko oto ton. Ɗun non hiɓe doginira oto on doole, ɓe doginira oto on ittere mo ne. Tawi non kamɓe, kala ko yi'uɗaa ɓe, ko kamɓe jokkondirta. Ko yo ɓe waɗan mawɗo on ko o faalaa kon, mawɗo on waɗana ɓe kamɓe kadi ko ɓe faalaa kon. Mawɗo on non ko ittugol yimɓe tun sadaka woni golle makko. Fii tun yo heɓu jawdi. Hiɓe dogina, hiɓe yima, hiɓe yara ko nder oto nder ton. Hiɓe waɗa façon bewreeji ɗin fow. Hiɓe dogina o oto, hiɓe dogina mo force. Kala oto mo ɓe fotti ɓe asleera ɓe feƴƴitoo mo. Jooni non ɓe fow mo kala yari haa jiɓike anndude ko honto woniri. Ko non ɓe dogiri, ɓe dogiri haa laawol gootol tun, otowal ngal seli. Ngal yehi ngal mbootoyi ɗon leggal. Tiinde nden foppu lanciti. Kanko wonnooɗo doginde on himo yarora, ko ɗon direct ɗon sur place o maayi. Suka goo wonnooɗo ɓaawo maɓɓe, on non kadi ko ɗon maayi. Ko suka tammo on, ko on ɗon tun junngo ngon heli. Himo jooɗii ko nder oto nder tun, himo wulla, himo wutta faabe. Kamɓe sukaaɓe ɓen fow, woɓɓe ko ɗon lutti, woɓɓe heli, woɓɓe barmi. Ko non oto on lancori. Ɓaa yimɓe saare nden ɓen humpitike kadi, ɓen non kadi no waɗiri non asidan. Mo kala kadi aani, mo kala ŋalɗi. Hiɓe inna ɓee rewɓe ɗaa nokku ko ɓe yi'aa ɗon. Goɗɗo meeɗaa ka yi'eede ɗon. Ɓe meeɗaa anndirde ɗun ɗon kadi ko saare maɓɓe ton. Nanngugol yimɓe, piya ɓe haa ɓe ronka anndude ko honto ɓe woni, haɓɓa ɓe, adda ɓe wallina ko hoore laawol. Ɗun ɗon gasaali, oto kadi yo waɗu asidan, goɗɗo maaya nder ton. Kamɓe ɓe woowaa ɗum ɗoo, mo kala hino aani. Wa fewndo on tuma, neene Hawa e bappa makko, ɓe ƴetti mo, ɓe naɓi mo ɗon e karamokoojo goo, fii yo karamokoojo on ñawndan ɓe mo Hawa. Ɓe addi Hawa, ɓe wallini mo. Tawi jaka Hawa heliino, o tampii moƴƴa. On tuma mawɗo on dangii ɗon Hawa, ñawndi mo. Mawɗo on ko non ñawndiri Hawa haa Hawa ɓantii. Tawi fuɗɗike hettude hakkille. Tawi jaka Hawa o heluno, o barmuno ko hoore, sabu ko ɓe liɓi mo kon ko oto. Ko non Hawa ñawndiraa ɗon haa o jayti, o immi, o weltanii karamokoojo on moƴƴa. Wa fewndo on tuma, ɓee sukaaɓe mawɗo on to, ko ɓe wannoo ɗon asidan woɓɓe maayi, tawi jaka oto on ko ɗon o rewi o sumori kadi. Ɓe ƴetti suka helnooɗo on, ɓe naɓi mo ko opital fii ñawndoygol mo. Kono kamɓe ɓe anndaa boneeji wonɗi waɗde ton ɗin fow, ko on suka ɗoo woni ɗi waɗde, kanko e goreeɓe makko mayɓe ɓen. Kono ɓaa ɓe ƴettii mo, ɓe naɓii mo, ɓe ñawndii mo haa o selli, tawi polisiyeeɓe arno nokku ko affaire on waɗi ɗon. Ɓe waɗi constatji maɓɓe ɗin fow, ɓe anndi ko honɗum woni sabu asidan on. Ko e nder mum ɓe humpitori, oo ɗoo hino tawaa e nanngunooɓe Hawa ɓen e woɓɓe goo, ɓen ɗon fow ɓe waraama. On tuma non yimɓe saare nden ɓen fow inni ko yo ɓe nanngu mo, ɓe soka mo. Yo ɓe nanngu mo, si wonaa ɗum kamɓe tigi ɓe waray mo. Ɓaa non ɓe ñawndii mo haa o jayti, ɓe nanngi on suka ɗon. Ɓaa ko kanko heddii, ko kanko wonnoo helɗo on. Ɓeya fow ɓe mayno ko oto ɗon. Ɓe naɓi mo, ɓe sokoyi nokku faaɗuɗo. On tuma o jooɗii ton non e miijitagol. O ninsi ko fii honɗum o jaɓannoo oo mawɗo yo waɗin mo ɗee golle ɗe woni waɗde ɗoo. O anndaa si wonaa ɗum waɗi haa sabu ɓe waɗi asidan. Goreeɓe makko ɓen maayi, e hino ɗoo kanko o helno nokkeeli buy. Ɓe ñawndii mo haa nokku, ɓe nawrii mo ko kaso, ɓe sokoyii mo ton. On tuma o lutti ton himo ninsi, himo anndi kadi mawɗo on, on ɗon si ɓe nanngii mo, ko warugol ɓe watta mo. On tuma Hawa hooti ko mawɓe makko ɓen, o hewti o tuubani neene makko, o inni: "Neene, ko haalanoɗon lan kon fow, ko wonnoɗon lan haɗude kon, ko wonnoɗon lan yamirde kon, fow ko goonga. Mi jaɓanaano on, mi sikkuno ɓaa min miɗo janngi, hilan ɓuri on anndude ko fewndii. Mi torike on yaafanee lan kala ko mi waɗi on. Kala konngol ngol haalɗon lan mi yeddi, yaafanee lan, mi jeeji on." On tuma neene makko inni yaafanike mo. O inni: "Mi ndaari mi tawi kadi ko paykuyyaagal tun nannguno ma. Kono wonaa fii si tawii hiɗa yiɗi lan yeddugol tun." On tuma Hawa ari jooɗii yeeso makko, neene makko fawi junngo ngon ko hoore makko, du'anii mo. Waɗani mo du'a, inni Alla wata o ninsu, yo Alla okkor mo kala ko o woni ƴanngaade kon. Yo Alla danndu mo bone bonɓe. Yo Alla danndu mo sago ayɓe makko ɓen. Ɓe du'anii mo ɗon moƴƴa. Gila ɗon, Hawa watti nanande neene makko. Hari Hawa nanantaa neene makko. Si neene makko hino haalude, o hooɗotaako. Si ɓe yamirii mo, hara himo hoyfiti. Kono gila on tuma, o anndi ko neene makko woni mo haalande kon, ko nafa makko. Wonaa ko tampinta mo ɓe yamirta mo. Haray hannde taalol men ngol ko ɗoo ngol woni e haaɗude hakkunde Jeynabu e neene makko. Haray non ko honɗum janngeten e ngol taalol ɗoo? Mawɓe maa ɓen ko mawɓe maa tun. Hino woodi piiji buy ko tuma yehi haa ƴoƴuɗaa an kadi, si anndaa non ko ɓe wonno maa haɗude kon. Misal, hiɓe haɗayno maa yaa ƴaw nokku ko toowi, maa ɓe haɗayno maa yaa daro e nokku, maa ɓe haɗayno maa yaa yahu e nokku. An kadi ɓaa yehii haa a njanɗi, si a yi'ii paykun hino yaha e ko wownoɗaa yahude an kadi, ko mawɓe maa ɓe wow maa haɗude, a taway a waawataa mo accirde ɗon non, a haɗay mo. No woodi piiji buy kono on tigi ƴoƴirta non, ko non on tigi faamirta. Haray wata mo yeddu mawɗo buy. Si on tigi haali, wattunor yili moƴƴa ko wonnaa haalneede kon. Ɗimmitel mun, hino woodi buy kadi a sikkay jawle maɓɓe ɗen, hara ko jawle laaɓuɗe. Kono si a anndii ko honno ɓe woni ɗaɓɓirde non jawle maɓɓe ɗen, jawdi fow mettitete. A innay banni, a heɓaali jawdi. A innay si tawii heɓugol jawdi fow ko ɗun ɗoo okkata jawdi, haray min mi haarii jawdi. Haray on fow on weltanaama. Watto yejjutu laykugol vidéoji ɗin e partageugol ngol. Haray hiɗen salminde ɗoo ɓee wonnooɓe en hettaade ko Taali e Tindi Pular TV. Haray en fuɗɗoray ɗon Hamidou Ba Pita Sangare wontirɓe ton e leydi Sierra Leone e Mody Seck depuis ton e Sénégal, Thiès, mi tanƴiniino, e Mamadou Bassirou Diallo e tokisa an ɗon Mister Cher, haray on salminaama e nokku ko wonirɗon nani, e Mamadou Mouttaru Diallo Maali, Buruwal Pita Kurayngel, haray on salmitaama moƴƴa ko wonaa seeɗa, e Jom Barki Sow depuis ton e New York, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, e Mariama Diallo e Fatoumata Dioum depuis ton e Espagne, wo himo hiwroo ɗon banndiraawo makko goo wi'eteeɗo Malaaɗo Dioum, e kañum ma e biro makko Husaynatu Dioum, wontirɓe ton e leydi Guinée. Haray on fow on salminaama, on weltanaama. E Garam Mamadou Diallo, Telimile, Donde, Loppeya, wontirɓe ton e leydi Gambi, Serekunda. Wo himo hiwro ɗon sonnaaɓe makko ɓen ɗiɗo, oya hino inne Mariama Ba, oya hino inne Kajjatu Kulibali, depuis ton e Birkam. Aray ɓe fow ɓe salminaama, yo Allah waɗu barke ko dewle, okkora on ɓiɓɓe barkinaaɓe. Merci beaucoup, koto. E Ba Mamadou Pita, depuis ton e France, Paris. Haray ɓe salminaama, haray Ceerno Mamadou Ba Pita, ɓe salminaama, ɓe weltanaama moƴƴa ko wona seeɗa. Haray menen kadi hari meɗen wulɗa communauté Taali Tindi Pular TV. Haray ko en gootum. E Ceerno Usmaani, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, wo hari ɓe wulɗaama Taali Tindi Pular TV, min kadi hari la wulɗa on moƴƴa. Haray min hewtiti kadi, merci beaucoup frère, mo weltanaama moƴƴa. E Nenen Diallo mo Abdullahi Touré Bofa, wo haray himo salmina ɗon Taali Tindi Pular TV. Menen kadi haray meɗen salmina on lanndo sawi hiɗon e jam. E Diallo Fatima, depuis ton e leydi Gabon, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama moƴƴa ko wona seeɗa. E Kante Adama, Sénégal, depuis ton e Espagne, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa ko wona seeɗa. E Grand Abdoul Karim, depuis ton e Allemagne, haray on salminaama, o weltanaama, meɗen lanndo sawi ɗon e jam. Min kadi hari mi wulɗaama on moƴƴa, amin hewti kadi. Merci frère, yo Allah okkor en cellal e sellireede e heɓugol ko wonde ɗaɓɓude kon. Merci beaucoup. E Ba Alfaajo, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama, ɓe salminaama. E Kalilu Ba, wo haray himo salmina kala wonɗo hettaade Taali Tindi Pular TV, himo lanndo sawi himo e jam, kamɓe kadi hiɓe e jam. E Diallo Mamadou Mumini, Teliwel Ley Saare, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama, meɗen lanndo sawi hiɓe e jam nokku ko ɓe woniri. E Mariama Touré, kamɓe kadi ɓe salminaama, meɗen lanndo sawi ɗon e jam. E Grand Boubacar Kanté, Dar Salam, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama e nokku ko ɓe woniri. E Diallo Mamadou, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama e commentaire maɓɓe mo ɓe waɗi on. Waray min ɗuytu tambiru ndun seeɗa fii yo ɓe nanu moƴƴa yewtere nden. Haray c'est très important. Merci beaucoup koto, o weltanaama moƴƴa ko wona seeɗa. E Fatima, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, meɗen lanndo sawi hiɓe e jam. E Bayje Sow from Gambia, wontirɓe ton e leydi Italiano. Haray kamɓe kadi ɓe salminaama, meɗen lanndo so tawi hiɗon e jam. E Mamadou Bari Sita Cologne, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa ko woni seeɗa, meɗen lanndo so tawi hiɓe e jam. E Rugiyatu Sall Telimile, depuis ton e Gambi, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa. E Mariama Diallo, wontirɓe ton e leydi Senegali, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama. E encore Malaaɗo Juum, wo himo salmina ɗon banndiraawo makko goo wontirɗo ton e leydi Espagne. E Diallo Alfaajo, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa ko wona seeɗa. E Ibrahima Ba Pita, wontirɓe ton e leydi Côte d'Ivoire. E Kajjatu Diallo, mi tanƴini ko Gaawal ɓe windi. Awa, haray on salminaama, meɗen lanndo so tawi hiɗon e jam kadi. E Grand Abdoul Quddusi Diallo, Yemberen, Hoore Saare, depuis ton e Liberia, haray ɓe salminaama moƴƴa, ɓe weltanaama nokku ko ɓe woniri. E Alfaajo Diallo, depuis ton e Gambia, haray kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa ko wona seeɗa. E Hajja Aysatu jibinande Kundara, wo hiɓe salmina en ton depuis ton e Caaroy. Haray on salminaama nani Hajja Aysatu, o weltanaama e nokku ko woniri ɗon. E Mamadou Wori Bari, depuis ton e Senegali, haray kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa ko wona seeɗa. E Yusufu Ba, haray kamɓe kadi ɓe salminaama nokku ko ɓe woniri. E Diallo Mamadou Mumini, depuis ton e Abidjan, wo haray himo salmina tout le monde. Himo weltano kala wonɗo hettaade Taali Tindi Pular TV. Haray kamɓe kadi ɓe weltanaama nokku ko ɓe woniri. E Diallo Maasi Kula Mawnde Longori Saare. Haray kamɓe kadi ɓe salminaama, meɗen lanndo so tawi hiɓe e jam. E Umaru Sow Sénégal, depuis ton e Espagne, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa. E Amad Demba Seydi, depuis ton e Italie, haray kamɓe kadi ɓe jarnaama, ɓe weltanaama, Mister Amad Seydi. E Ba Mamadou Kaali, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, wo fii Allah abonné. Abonné, awa haray communauté Taali Tindi Pular TV, abonné. Ba Kaali wo ko yon abonné fii Allah. Merci beaucoup koto, on weltanaama nokku ko wonirɗon. Yo Allah faw on jam. E Mammadjan Diallo, Labe Jaari, Boowel, wo himo salmina ɗon biro makko wontirɓe ton e leydi Lagine. Haray kamɓe kadi ɓe weltanaama, yo Allah ɓeydu cellal ngal e duuɓi ɗin. E Farmara Saliw, Madinatul Huda, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, meɗen lanndoo sawi hiɓe e jam. E Ismaila Balde, wontirɓe ton e leydi Côte d'Ivoire. E Mamadou Nourou Sow, Pullo Beeli, Jimbara Ɓunndu leydi Senegaali, wontirɓe ton e leydi France, haray kamɓe kadi ɓe hiwraama, ɓe weltanaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Faatumata Boobo, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, meɗen lanndoo sawi hiɓe e jam. E Mariama Siré Diallo, depuis ton e Gambia, jibinande Timbi Madina ka, awa haray o weltanaama nani, meɗen weltani on moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Abdoul Majid Camara, Sénégal, depuis ton e Guinée, Malanta Ndantana Konde, wo haray mo salmina fow. E Mariama Siré Diallo, wontirɓe ton e leydi Gambi, mo Samba Sinke Bantan, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, meɗen lanndoo si tawii hiɓe e jam. E Zeynabu Kante, depuis ton e Konakiri Koza, haray non kadi o weltanaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Faatumata Binta Diallo, o haray hiɓe wulɗanoo hari taali Tindi Pular TV. Menen kadi hari meɗen wulɗa o moƴƴa, haray ko famille gooto on quoi. Merci beaucoup, ɗe wondi ko ɓerɗe. E Massiré Diallo, depuis ton e Italie, Roma. O haray himo weltori ko men woni waɗde ɗo kon, sabuna himo annditude Tindi e taali Pular. Haray o weltanaama nani. On jarnaama, on du'anaama. E Alga Simu, depuis ton wo e Popo Dara, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama. E Hajja Saadu Diallo, depuis ton e Sénégal, wo haray himo salmina fow kala wonɗo hettaade taali Tindi Pular TV. E Amadou Baylo, Kollangi Telimile, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, hari ɓe wayraama yiyeede kamɓe kadi. On jarnaama nokku ko wonirɗon. E Diallo Mumini, depuis ton e Dakar, Sénégal, jibinande Dugun, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama e nokku ko ɓe woniri. E Hajja Mariama Diallo, Kings New York, ko ɓee ɗoo woni aranɓe ɓen e komantugol inɗe maɓɓe ɗen ko taali Tindi Pular TV. Kamɓe e Mista Hamidou, haray o wayraama yiyeede ɗee balɗe ɗoo. Meɗen salmina on, jarna on, lanndoo si tawii hiɗon e jam e nokki ko wonirɗon. Yo Allah faw on jam. E Sadio Diallo, kamɓe kadi ɓe addii ɗoo kerje ɗen donngal e wakkande, kamɓe kadi ɓe weltanaama e nokku ko ɓe woniri. E Mista Boss Balde, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama e nokku ko ɓe woniri. E Diallo Boubacar Kiña, depuis ton e Dakar, haray kamɓe kadi ɓe weltanaa moƴƴa ko wonaa seeɗa. Hiɓe addude kerje ɗen doole doole. E Balde Mamma Diang Fogo, depuis ton e Guinée Bissau, wo haray himo hiwro taali Tindi Pular TV, haray kamɓe kadi ɓe hiwritaama, ɓe jarnaama. E Kajjatu Sow, on salminaama, on jarnaama nokku ko wonirɗon. E Mamadou Saliou Jimmeya Diallo, depuis ton e Dakar, Sénégal, wo haray himo salmina ɗon série makko, giɗo ɓernde makko nden, Fatoumata Jimmeya Diallo, e Adama Hawa Jimmeya Diallo, depuis ton e Jimmeya. Yo Allah waɗu barke ko dewle. Merci beaucoup. Salminen ɗon kadi Binta. Min anndaa noon say ko Diallo ɓe yetta, est-ce que Ba, est-ce que Bari. Haray on salminaama nokku ko wonirɗon. E Alkalin 224 depuis ton e Maroc. On salminaama nani, meɗen lanndoo sawi ɗon e jam. Yo Allah ɓeydan en cellal e duuɓi. E Mamadou Dia depuis ton e Dingirawil. Haray kamɓe kadi ɓe salminaama, meɗen lanndoo sawi hiɗon e jam. Haray ko ɓee ɗoo wonno en hettaade ko taali Tindi Pular TV. Winndi ton inɗe maɓɓe ɗen. On jarnaama, on weltanaama. En e vidéo goo kadi si Allah jaɓi, yo Allah tawnu en. Merci beaucoup.